ngiyata so kumalli dilli pali barapi so tawi e be dawna jabareji be jabba ko bandirabe dondunabe tudade bawdi di ko kedduda lawa ko kanal kabere sikki ala ko sabu so tawi Allah tan tagat dum mbiya ko fomure ja kuddu len mum mim ko der wuro dondu on ko wule yi garmi e kesse walo ina wonde fudan ko bino no mbi djubbol so laminima topitu ngol no fe sikki ala min so mi dari ma e der ngesso walo ngodo film wiyataake yaya lobbelde wadi ko haana ngol yaltirde kadi eden mbiya bannangel lawbe be yen natir lewru ndu e jam don minen min ngandi don min mawni min ndema min danya holno ngadori no don so tawi sikki ala so mbade hedo farba ciagalam ne haala mi fotani fawdude kongol kono il fallait mi haalana bibbe fulbe be min dutto e ndema min ngara ay dum do joni sayi fof ko ko hawri dum do so Allah hisni dum ha wustino haniri ni ma yidon ko yodi won filmantede dum do hande so mi neldi dum tan kanyim ni ngel mbelam ma jaggat dum no mbelam ma jaggiri mini ngaron duttu den ndema bibbe fulbe min jogi ñebbe min jogi gawri min jogi maro min jogi fata min jogi kani min jogi badaisi min jogi fof kanje sikki ala ala ko gasata kono sa yihi ha woddi ayyani haydara sa arte fuuta ma war ko tawda do so Allah jabi neddo biddo gorko tagi mera tan ko tampere kadi dum do wona tampere se ko tampere dañal ko tampere galle kala cionjo ngesa nanne fawru hay so yumma wiyani yo Allah wadema barke Allah wadema barke parce que Allah ni yoba neddo jobdiji didi kala juldo jedado nyaman hen ma yi mbarakon ladde nata do kumten haaju ju muyen tagal no jottuden Allah non biete tan ko siba wul siba bayna rizal jey bangas niwa non wawa jibinde ko wona niwa kadi so niwa jibinama ado way wiidi yo Allah wurnu barkina kono yoba butti so bo wuri tan bo butti dal dum do woni no ngaratande ado way welnade mbaɗa kasa hewa awdi belnoɗa kono ñande Allah moƴƴini a nawtir a nawtata e ɗum ɗo nawtatake sered malla autoji gara balluma nawta noon sikki ala on calminama no fewi on beltanama min gona haaliyankoɓe ko weltare rek kono sa yi minen kay min filme hande ɗeɗo guese weltare yo kedduɗon farba kadi mon alɗuɓe eyyi mon anduɓe alɗuɓe duttoɗon e bandiraɓe moɗon weeli jowi ndeysan kadi goddi poɗima allahu akba coynima wawɓe ɓe kala ɗo bawɗo ma woni walla mo jikki ma woni aɗa miiji ma walla e sukara korka cey far balluma e kumtari waɗannoɓe ɓe ɓeyde allahu akba yo Allah yoppu amin ɓe mbaɗa ta no puɗɗo ɗe mbaɗe duttuɗe bandiraɓe moɗon korka yoni ndungu soɓi worɓe nane gase ina ndema ina miijo ko kumtoto wallahi ɓe mbawa jabre Allah wawɓe mballe ɓe mbawa bandiraɓe wonɓe laddeji Europe e Asie Afrique goto fo yo rutto mo ɓadi walla rutto mo miiji yo wallumo wawa ɓe mbawa so on mballama dokke wuneji gonga nde wat noon Allah yiiɗa gubbowo nema neɗɗo waɗi